le woni jamma kono ha hande to bangi jimje gille ko kanko woni ruttorde burne mawnude e der dude fuuta joni non namdal gal ko holno lele e giri to ara bebe ari e der dingre fuuta wittoɓe fof ina jaadi wonde eggine leele leyɗele safalɓe natni ɗum e nder reedu Fouta ko biyeteɗo Sidi Serif Mamadou to Mauritanie ko toon o janngoyno Alquranil Karim o heewnoko so o yalti jamma dursitoyaade so omo arta o toɓɓe daande omo yima leele ko ɗum waɗi e gimol ngol ɓe mbiyamo ñallowo e Quran cofto e leele ndew eggine leele e leyɗele safalɓe o nanni ɗum Fouta o rokki ɗum lowdi kesiri ha yetti